ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to barkewi barkatu gumala sange lobali wali jantana ko waktu yoni ha to guuriki e nder galle Mamadou Diop e ko taari ɗum kala ene jiya e gardedi kabruji men to leydi Sénégal caggal tonuji tati tettaɗe maje kadde leydi Sénégal dadiɓe kafuntina teti ken wona kiloji 5 huuɗo bonko ko to leydi Mauritanie batu jagoɗe hanki hooraji ndi arti yogay projet ji ko fate banggue golle leydi ndi ma en kettoya musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali gouverneur walla mbiyen to leydi Mali procureur ɓattiɗo taw ko tribunal mo Bamako udditi losko yañgo no fewi taw koye ɓen seɓɓitiɓe ɓurɓe mantinade ko wayno iyaɗa iga gali ne wondi kadi e ɓen jamsiɓe sifande alse 2015 ko fade banggue jogitade armeji kame wargoji e nder leydi Mali to leydi Guinée Conakry ɓattinoɗo Alpha Condé jagorɗo faggudu leydi ndi madara yeeso suudu ñawore ñande 4 lewru fandu ɗum noon ko tumede dirtini ngaluji leydi ndi kabruji mena manam en ha to RD Congo Gabo kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jam kawis kiɗo hen lekki ari dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelteya ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo tonkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa ngam ƴiƴam wasde dogge ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tongode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e demewal kala ceerno Djiby Sy ko laardo reedu malaɗo wune
ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɗuɗum gandal e hattani wawde yaltinde mborosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo ponnoɗi oppirede o yaltinodi ha laaɓa ha jiira guite maɗa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum sappo e jeenayi rafini yalta e ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni sappo e fodde temedere rafini yalta e ma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ko laaɓdo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jawratɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe joom ellaji musaji wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceerno Djiby Sy ne yawratɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe ne ndijorno e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema e inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 franc woni temedde nayyi mbuɗu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro rêve ko numéro orange money on numéro kadi woni numéro makko appel e nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy wonande yimɓe haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo naftenne golla hano hannirta ni enen tawiren miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agnam Siwol galle makko no hucciri e dande goudron waɗɗani agence veuve mawɗo mo da Agnam Siwol dendagal autoji paaɗi Dakar ewmiɗo Dakar ne payi Fouta kala ko damata galle makko dewata ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde e leydi e continent e to mbawɗa wonde nder leydi Sénégal kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne addi leɗɗe kese pullo ɗen leɗɗe ko ittoje seero e ñonkoto gonɗo e nder reedu neɗɗo ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen cetta mbaɗa e kasma aɗa yara dendagal ñonkoto gonɗo e reedu neɗɗo ina ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje goragu moƴƴude kadi e ndewagu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande capantati jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓossoje ko musidɗo mon Saydou Abouba garaten koye gammu mbay hawa mo ganduɗa juɓɓinanoɗo yontere yawtude dow ndeya taw kadi ganduɗa ko gammu mo ganduɗa saari ha to Daara Jolofa ko ɗon ƴettata oto birtoɗa beeli hel paya koyle alpha paya toon to mbay hawa mo ganduɗa ko gammu jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam juɓɓinanoɗo toon taw koye teddungal kono kadi yuɓɓinama toon safruji juɓɓuɗi hewɓe gari cafra hewɓe kadi mbaɗa hen losko no fewi ɓalli mumen ƴewta no fewi kono kadi ha jammo ari nde ko madhoji annabi o sallllahu alayhi wa sallam kamɓe wasiyade yimɓeɓe e wajade yimɓeɓe ko ene naftude men no fewi wonande on gammu noon kala ka jiɗɗo barkinorade ma o fawe jamma hande o ɗon ɗo jayde Walfadjri walla mbiyen télévision mo Walfadjri sanga 23 heures walla mbiyen 11 heures jamma hande o so jomiraɗo haaji taw kadi gammu o ko gammu mbay hawa ɗum noon kala joguiɗo canal sa waɗi 214 ma waw jaggude
télé wolfaji mbawa yebde oɗon émission hanki walla heccanken kalindo henna ko fati bangue cabune laaɓale lallitare ne wonde gommage kame keremaji mum kala sa yiiɗi jokkodirde en ɗon ɗo dabbude ari ɗo gam sellinde guuruma guilay lamlame ha e puƴe e goɗɗum e tasuji kala mbatta ko 77 285 89 10 ko cabune moƴƴe ngala hewam tene kadi ko moƴƴuɗe e ɓandu no fewi giwi ko toon to Thaïlande kabruji men e nder leydi Sénégal gartaten koye jeenale kame cuɗale e kuule kame kulle on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Léopold Sédar Senghor kame joom suudu muɗum taw ko cuɗale makko e jeenale makko ɗon ɗo wonno hoorejo leydi Sénégal moftoɗoɗe toon to leydi France e ballal hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kame jagorɗo pinale ñeñal kono ne kadi wonde ambassadeur mo leydi Sénégal tawete to Paris lamorgo leydi France ɓe mbawi kay yewtidde hen ha ganduɗa ɗen cuɗale jeenale gartira e nder gendidi leydi Sénégal ɗon ɗo yiɗano yeyede ɗen gueɗe kono kadi artirama waɗama to sal birno jatani tawe to galle lamorgo to taw kadi ganduɗa woni ɗon ko wonande ɓen wangotoɓe yurnitade gueɗe ko fate banggue on gadinoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal e gan sanga mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall kame joom suudu mum Mariéma Faye Sall ƴetti subaka hande o lanadi waw gam yaɓande Émirats Arabes Unis gam tawtorede jonde uddinde hande toon to Dubaï taw kadi ko COP 28 haɓade waylo waylo taridi hande jontirɗo no fewi to banggue hande ko nguleyki to ko ɓuuɓola ga ko nees ga ko toɓoli yolayru ɗum ko comoli ɗum ko tremblement de terre gueɗe patuɗi ɗin fannuji kala nde tawno jomiraɗo wino kala ko hefti moon bone hakkude jeere waalo koko mbaɗirɗon juuɗe moon ɗum jeeyi sababu nden jonde gam yurnitade holko bonna ko ɓi adama bonni beele ƴeewa holno fewnitira guila kay ɗo aduna fayi ɗo wasde moƴƴande yimɓeɓe ɗum jeeyi sababu ɗin jondeɗi juɓɓinteɗe kala saaha nden jonde jogonde latade ñalawma janggo ha sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru fandu so jomiraɗo haaji Afrique santé ɗum noon yaltinɗum ngol cimtola ko wonande loni sida taw koye catal kaɓotongal rafi mboros biteɗo sida hande tampinɗo windere nde no fewi noɓe kolliri e nder cimtol mabɓe ko ene tolno no gase go million taw kadi ko neɗɗo hakkude Afrique de l'Ouest kam Afrique central wonduɓe oɗo henna ñaw mboros biteɗo sida ko ene tolno e temedde capanɗe jeegom ujunere woni ko wasi en fittanum taw koye 2022 tan ko ene wona taw kadi ko capanɗe jeetate ɗiɗi kala temedere e ɓen wonduɓe hen taw ko adulte en ne keeɓa safara mumen ten kadi ne toppiti ne cafro no hannirta ni so tawi koto banggue sukaɓe capanɗe jeeɗiɗi e tati walla mbiyen capanɗe jeeɗiɗi e tati taw kadi ko sukaɓe ene keeɓa safara mumen no hannirta ni hen so wona noon wonande ɓen rewɓe taw ganduɗa ko heptiɓe ne jogui ɗen caɗele mbaɗani kolkisaki ɓalli mumen hande beele ɓen sukaɓe ne jogui walla ala kono kay kala sukaɓe tato hen ɗiɗo kay oɗo saaha ne keeɓa safara men ne gaza taw ko goto woni mo andaka to woni beele wawa hebde safara muɗum gam teskede wonande oɗo henna mboros mo ganduɗa natowo e neɗɗo bonna ɗum bonande bonde ɓeytoɗo hebde e kala saaha siftinde moon loni sida suɓima kala hitande go lewru décembre ko ñalawma mawninirteɗo gam haɓade oɗo henna mboros biteɗo sida ɗum noon jogori latade ko aljuma ñalawma janggo suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ɓen sarɗiyankoɓe jokkuɓe lulde mumen taw kadi ko fati banggue ɓeeto golleji ɗen jagorɗe kuccam golle mumen hitande fanede taw ko budgétaire ɗum noon jagorɗo jeunesse mo guendi leydi Sénégal hanki darima yeeso ɓen sarɗiyankoɓe waɗi namde kame jaabowoji o dañi yettade 33 milliards ko préje franc CFA gam kay huccande golle wonande gollorgal makko to Tambacounda ko accident musto waɗi toon hakkude Werla mo hinde katkaɗa kame Jakarta goto kanji natodiri yimɓe ɗiɗi noon wonnoɓe on Jakarta mbasi hen pittali mummena keddotoɗen koye leydi Sénégal caggal nde hewɓe gulliti ceergol no fewi taw kadi ko kuɓɓam gendi leydi ndi
eɗen gandi jagorɗo ko fati banggue pétrole darinoma yeeso ɓen sarde yankoɓe holliti ɓen hutortoɓe woyo fala ɓoyata ma itte taw ko 3e trace o haalaɓa ko wona ɗum ko noon directeur gardiɗo Seneleka won noon hanki laɓɓitini e jayde RTS o holliti fuɗɗoto ko goo ñalawma janggo décembre ko nden momtete 3e trace ngam wallude yimɓeɓe ha mbawa jogade kuɓɓam ɗon ɗo ɓe gullitto e kala saaha ceergol ko fate banggue kuɓɓam gendi leydi Sénégal so tawi aɗa jogui 150 mégawatt ganduɗa taw kadi ɗum koye trace uji ɗiɗi trace tataɓo ma wawa ittede beele wawa dumanadema ko ene fota wonde 13 taw koye franc CFA ha jomin mbawa yitade koye men kono ngol ustugol fuɗɗoto ko ñalawma janggo go lewru fanundo 3 tonnes taw ko drogue mo hinde cocaïne kam woni tettaɗo ɗum noon ko jamma nogase jeegom nogase jeeɗiɗi jamma alenne jofi altina taw kadi ko patrouille mo Fuladu wonnoɓe navire ko ɓen kay mbawi teɓade navire mo ville Abidjan taw kadi ganduɗa ko giwnoɗo banggue Sowtome ene iwi Amérique du Sud ne fayi banggue Gambie hedde Kafountine ko toon o nanga nawa to wonande base navala taw kadi ko gasama fayi gasama ko toon wo nawa yimɓe 10 noon naggama hen jeeyo ko Nigéria naɓe Sénégal najo goto Cap-Vert najo goto Guinée Bissau najo goto e Irlande najo goto ɓeɗo hen mbiya teɓa ɓe tawi juuɗe dadiɓe kono kadi enquête ne jokki ko fate banggue ɗiɗo hen tonnuji 3 taw ko cocaïne teɓaɗi e nder maje kadɗe leydi ndi Sénégal to Bunkulina tonne kadi ñande nogase jeetati sanga juulal futuro ɗum ko heccanki o dadiɓe pawi juuɗe mumen ke wona 50 kilo ɗum ko huuɗo bonko ko ɓen dognannoɓe oɗon fannuɓe mbiyama hen teɓa keddoɗen koye leydi Sénégal catal tambingal ko fati banggue ustugol ceergol kasdi e nder leydi Sénégal e gardegol Mamoudou Ndaw ɓe jaltini cimtolɓe kolliti guila tan ngal catal darnaɓe keeɓi kene tolnoye ujunnaje 9 taw ko noddandu wullittoɓe hakkude ɓen luuɓe galleji e joomen galleji woni hakkude ɓen bayeren kam ene wonde locataire en teskede caɗele mawɗe hakkude mabɓe ko wona ɗum ko noon kene fota wonde ujunnaje 350 plante woni ko joƴƴina hakkude bailleur kam e locataire ngam wullitade holliti noon wone mabɓe ɓe degli ɗum taw koye jaam e kisal woni hen goni koto tribunal ɗo yamira yoɓe paato hen keddoɗen koye leydi Sénégal ko fate banggue procès ñawore oustaz Oumar Sall mo ganduɗa taw ka nawi ɗum yeeso lawol ko almuɓe tijaniyankoɓe ɗum ko caggal nde ɓen kolliti o ñiŋi wonande lawol Cheikh Ahmed Tijani jeeyi sababu noon nanguedemo guila 17 lewru novembre ko janggo o darto yeeso tribunal de Dakar woni go lewru décembre to Kédougou e o guirdeji kanŋe tawete nokku biyeɗo banta ko noon gendarmerie mo leydi Sénégal wonɓe toon to Kédougou teɓima saggataɓe ɗiɗo ɓe jeeyaka e nder leydi Sénégal ɓe nanguira noon ko yeydeɓe poɗɗe kaɗaɗe kene wona 326 foɗɗere taw ko tahamadola kene fotto wonde nayi picca kene fotto wonde 42 piccal 5 kilo taw ko huuɗo bonko ko kame leɗɗe goɗɗe ɗum woni ko tawa e mabɓe e wiide APS oɗo saaha ɓe tottira tribunal mo Kédougou ɓoyata ɓe daro e yeeso muɗum to Dakar ko hawni hanki waɗi toon to Médina ɗum waɗɗani juma mawɗo mo Dakar ɗum ko sukaɓe tato walla ɗiɗo ni taw kadi ganduɗa ko natɓe e nokku West Union ko toon kay ɓe dañi fellude ɓe nayi toon million ngaji 4 police goto e civil goto ɓe dañi kay aynade men kuure hen goto nanga goɗɗo kam ko dogɗo nangaɗo noon tawi e juuɗe police jagorɗo ñawoje gendi leydi Sénégal yeddi ha mimi leydi woni médiaji kollirɗi kay biyeteɗo Moustapha Dioba ko baɗaɗo e contrôle judiciaire taw haɓɓana ko jaw électronique ɗum woni kaso mum koko dogui yiyaka kanko on jagorɗo o holliti e nder liste mabɓe joguiɓe taw ko jawe électronique kasoji mumen taw koye mbadi judiciaire o holliti biteɗo Moustapha Diop kalala hen o ñiŋi noon ɗin jayɗeɗi jaltini ɗum o erima nde joomen ɓurata wawde rentade no fewi neɗɗo kala kene haɓra yo harlu ƴoƴa no fulɓe mbiyata ni nde tawno konngol ko ndiyama
surufi on paami ko rewi heena sengi wi to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie horeji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ƴetti kikiɗe hanke o caggal batu jagode laana mum ndi wawa yaɓani toon to Émirats Arabes Unis to Dubaï gam tawtorede ñalawma hande o Dubaï ne udditi demude mum ko fate ɓenge COP 28 kono kadi batu jagorde hanke o toɓɓe kewɗe kalama hen ma artomin hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سار Abdullahi Saar kabri min ɓuri tengduɗo e nder leydi hono Mauritanie ñalawma hande o hono naasaande capantati lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e tati batu jagorde hadrago wadde e kala yontere e deslare waɗi nogas e jeenayyi lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e tati e gardugol taw kadi ko gardiɗo hono leydi Mohamed Cheikh El Ghazawani ɗum noon ɓe mbawi hono wadde nden nguɗon batu e yurnade wonɗin projet ji haaɗi e luwaji wawde kadi hono wahlude ɗum e wawde kadi addude wone ɗin taw kadi ko luwaji taw kadi ko lomtin ɗum ko ordonnance mo numéro kadi ujunaji e joyyi ɓollum jeegom wonno ko nogas e jeenayyi lewru septembre ujunaji ɗiɗi e joyyi ɗum noon ɓe mbawi kono wahlude ɗum e won oɗon taw kadi institution e ko fatti e won ɗen gueɗe ko wiyete hono assurance hono maladie ko oɗo taw ko projet hono kesso bawɗo ardide hono taw kadi ko timminde ɗum e titinde ɗum e ɗiyen waklo baɗɗo gam kay wawde kadi addude kesabu gila kay ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi wawde kay addude wonɗen gueɗe ha tentini wonde ko wiyete ono cohésion sociale ko taw ko national ɗen kadi de population taw ko cellal bawgal kadi ko wawde kadi hutorede ha nafa ɓesgu ngu kala nde tawno wonde ko cellal woni afo ngalu e ndirɗoɗon mbaadi eɓe mbawi kadi kono yañude ɗum ko wiyete oɗo couverture taw ko assurance hono maladie ha wawa kadi e ɓen kala joguiɗo en haqqe wawa kadi hutorade kono ɗum gam kay newnande ɗum matti kadi ha wawa kadi yettade ko wiyete oɗo caisse nationale d' assurance maladie ko ha wawani wawde kay ƴellide ɗum wawde kay timminde ɗum ha ɓen kadi jibinande nde wawa naftorade e ngal ɗo kadi taw kadi ko baɗal noon oɗo conseil o wawi kadi wonde artude e wona ɗin projet ji kewɗi no fewi ɗum waɗi hono jagol kala hono ndendiri e jaccinugol woni ministre de l'intérieur et de la décentralisation wawi kadi wonde bodde wonno bayyinago mum ko fadde kadi e gueɗe e nder leydi won Mauritanie jagol kala ko fadde hono pine hani e cukagu e coftal ɓallu e wawde kadi jokkudira ko mum e jakka ndendi mo leydi kono Mauritanie wawi wadde hono communication mum kañumne ko fatti e juɓɓudi jogorde waɗoyede taw ko kolol batowol sappo e ɗiɗi ɓilo ngol ko fatte e ɗin taw kadi ko ɗin ɗeɓe mbiyata wonde cité du patrimoine woni dey ko ɗen taw kadi ko nokkuji ɗi ganduɗa hoorema ko ɗi mbiyata ko donaɗi e ɗum noon waɗata ko jande jeetati lewru fandu arde ha sappo e ɗiɗi lewru ndu kono ɗum tigui ɗon kolol ngol waɗata ono taw kadi ko ngol ɗo kolol e baɗowol e kala e hitande so tawi wonde ari e taw noon ma waw addude waylo seeɗa tawno wonde ko ɗum guila waɗa e kolol ngol waɗa gam ƴellidde kadi hono taw kadi ko ɗen guure taw kadi ko donade e wawa addude ƴellidde faggudu ndu wawa kadi ƴeddidde kadi rendo ngo ha go foof kadi e yiito e gono hoore mum nde tawno wonde ngol waɗama lawol hono gadanol e toon édition guila ujunaji ɗiɗi e nogas e goho toon to wadan hani e ngolɗon kolol bangol toon to wolata wawi hon tennude kala ko manquirano wawi hon tentude ɗum ha wawa kadi hon ƴellitade e wonɗen gueɗe ha ƴellito e nder leydi ndi kala ɗum noon ko ɗum waɗiniɓe kamɓe ne wadde ɗum on kolaɗo jagogal kolaɗo kuuɓal ko leydi Mauritanie ndi taw ko gouvernement o wawi kañumne wadde kono bayyinago mum ko fatte kadi e gurdam taw kadi ko gouvernement o hani e ɗin projet ji mawɗi goɗɗo ɗi e jarugol mum yesso e lewru taw kadi ko nduɗo jolal mo gonɗen ujunaji ɗi e nogas e tati o wi noon sa yirudi ɗum e ɗum noon e lewru taw kadi ko yorkoma ene
ene woɗodiri no feewi ko oɗo ɗiɗo e nder ɗo lewru hono jolal liggey ɗi ɓuuri avancade no feewi jagorgal délégué taw kadi ko jowtingal e jagorgal taw kadi ko caggal leydi hani e coopération ɓen murtanaɓe hani e ɓen murtanaɓe wonɓe caggal leydi wawi hono waɗande kañum haala mum ko fati kadi e gueɗe nder caggal hono leydi hono mori tani kanko horejo leydi Mauritanie ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kanko dey amo ɗamina kay e jahangal makko toon tawtorede COP 28 toon to Dubaï diɗɗal e ɓen jeeyaɓe e landa communiste en jeeyaɓe to leydi hono Chine gari ɗo e nder laamor ko leydi ndi jullu aɓe poti noon joɗodade e gardiɗo taw kadi ko suudu gendiri mo leydi hono Mauritanie hani e gardiɗo taw kadi ko landa laamu ka kawgel ngam ƴettude temedere yimɓe tatto taw ko policier ji yalti ha laaɓi jencude ndi ɓe mbi wonde ɓen noon kadi noddama dañɓe ɓe noddama to duɗal taw kadi ko policier to ñande kadi mawde 31 lewru jolal ujunaje ɗiɗi e nogas tati gouverneur mo leydi mo diwan hono barakana Mohamed Wul Masoud omo jogui dey fayre mawde e heblude walla keblugol wona on ɓen yimɓe taw kadi ko windutoɓe ɓesgu leydi ndi ɗum waɗi noon amo eriɓe nde ɓe keɓloto no fewi ɓe mbawa kadi heblade ɓe tinno e golle mabɓe ha kadi ɓesgu ngu kadi wawa kadi wono taw kadi ko windatade no hannirta dayata ni to région mo Trisombour hani e région e wuuro Jorat ɗo mairie mabɓe rokkama camion ngaji ɗiɗi gam kay wawde kay wallitirade e ƴettude kadi wona e ɗen taw kadi kono kurjuru taw kadi ko ummorade e taw kadi ko société sinimo wawi kadi o rokkude ɗum ngal ɗo baɗal taw kadi ko tingal no fewi Saar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo sanno gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andudinama fedde keɓlo sukaɓe Afrique weltade Ayawo TV koten tumale meɗen pulloyo koten tumale meɗen pulloyo koten tumale meɗen Yahya Ndiaye wela dande wela sigene gendiyanke jayndi gendiyanke taw kadi ko yimiyanke yimiyanke ɗoftuɗo jayde weltare TV ne tintina dendagal bandiraɓe kala ñande jeetati lewru fanuɗo en ɗo dato ñalawma janggo mawo tawi to Nouadhibou dande maayo kono kadi kala jiɗɗo nande dande welde segene belɗo jimowo ko welata jimowo kala ene gasani musidɗo moon Sar Abdullahi Saar ma tawe toon to lobbude yurmede taw kadi ma dusodiri e musidɗo mum Yahya Ndiaye kamɓe ɓen pelle fedde mayeta taw ko yaadiɓe makko kanko on Yahya Ndiaye sen giwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali to leydi Mali caggal kay teskeɗe wonande ɓen ardiɓe ɗen pelle ɗeɓe mbiyata pelle ceɓɓitiɗe iyad aga gaali kame yaadi mum e gurbaji joguitiɓe armeji wiyoɓe ko jihadi pellata kono ne kadi ɓen siririnoɓe e sifande Alger 2015 ngandiji mawɗi kala oɗo saaha enquête aji gudditama e baɗe e golle ngam tumede koɓe maldiɓe dognude armeji ɗi galda yamirore wargoji taw kadi gaɗa koye gañgañalde wadde jangoji e jogade comportement ji nder leydi ndi fotano jogade ɗum jeeyi sababu procureur mo Bamako oɗo saaha fandare mum ko uddide hen losko yañgo no fewi beele kay ɓen mbawa hewnede lawola guila tan 1 lewru septembre eskay Mali taw ko mbaɗannoka Bamako Tombouctou taw ko cité de 330 guila nden noon koko dartini golle mum 330 koko dartinno golle muɗum ɗen golle noon catal gardingal ko fati banggue eskay Mali ɓe kolliti koko fuɗɗittoka golle mum ɗum latoto ko ñande jeeɗiɗi lewru dartono ñalawma janggo hakkude Bamako kame Tombouctou jeyi noon sababu noon dartineɓe ko caggal kayde bateau doggannoɗo hakkude Mopti kame Tombouctou
nde yanano ha pittali kewɗi keddi hen ɗum noon wi noon ko directeur gardiɗo kandi wawa ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen a lewru toggawo gorko joom ngaalu opérateur économique nototoɗo inde Rachida Lawala kam wasi fittande mum siftinde moon o biftanoma ñande décembre 2021 ko nden wo biftano taw biftanoma ko pelle joguitiɗe armeji caggal noon ɓe namdi haalisa jonɗi no fewi kene fota wonde million ngaji kewɗi kay mbaɗa e fittande makko beele o ɗaccite waccita kono e nanggal makko noon waɗi no pooɗe ndure haw dañi gañade hen taw ko bal jeeyi on sababu ko ɗaccitano janvier jawtuɗo o wonno ko Bamako e safrade wasi fittan hecci hanki taw kadi ganduɗa ko gorko joguinoɗo ndimago manggo no fewi e nder wuuro ga wo keddoɗen koye leydi Mali lawol grande marché de Bamako kala kay biftiɗo ɗon kala birtiɗo ɗon koma ñoƴƴa kinema walla cuumoɗa walla cirƴa no fotiri kala walla ni kanda e hoorema ngam teskede kay kurjuru ko wiyete mbalis ne heewi no fewi tene ñiddi tene urani kono kadi ko ɗum jeeyi kawisaji gonnoɗe lawol laana jondi Bamako hayi ha ganduɗa waɗi noon jontiranɗe kewɗe ha itta kono teskama kam grand marché de Bamako e kala saaha ɗum ɗo kama ko jikku muɗum tigi keddoɗen koye leydi Mali jagorɗo Allemagne taw kadi ganduɗa ko défense kono leydi ndi woni on biteɗo boori wo holliti wonande koni koye mabɓe taweteɓe nder leydi Mali koko dartinta golle men giwa toon ɗum wonata ko 15 lewru dartodu ñalawma janggo o den koko tampini leydi Mali no fewi ɗum noon ko ɓowgu rokko pali no fewi tene kane yoɓo pittali taw koye teste biyeteɗo TDR koko gasi ha laaɓi ɗum noon eri ɗuma jagorɗo ceɗoɓale leydi ndi hewɓe kay kolliti ɗeɗo gueɗe so tawi ɗe laataki ma rokku caɗele mawɗe no fewi to leydi Guinée Conakry ɓattinoɗo Alpha Condé taw ko jagorɗo économique comme finance ɓe ganduɗa laamu men derguitinoma guila 5 lewru septembre 2021 kanko Mamadou Camara mawdaro e yeeso suudu ñawore ɗum noon laatoto ko ñande 4 lewru dartondu ñalawma janggo o kanko no tumira ko dirtinde koppareje jonɗe no fewi sengi wi to leydi Guinée koto RDC Congo paaɗena sumgoji tijjaɗi nogas lewru décembre fanduɗo hen ɗo Union européenne tafnoɓe sete kay jogorɗo tawtorede ngam yurnitade sumgoji ɗi jogori yarude ɓe kolliti ɓe jogori ko haytinde ɗum taw jeeyi nden fandare ko ngakkugol internet kame téléphone ha tenti noon to banggue ndenka e kissala toggabo hande waɗi lebbi 3 ko Ali Bongo o ndimba folla e lefol laamu wonno ko 30 lewru ota ha 30 lewru novembre wonata ko lebbi 3 ɗon noon kanko Ali Bongo mo ndimba la junte militaire hollirino taw kadi derguiti laamu makko ko général ɓurnoɗo ɓattademo woni Olongui ɗon noon hollitino wonande oɗo saaha gonnoɗo hooreji leydi ndi nawama e foftorde mum kono ne welliti ɗo yiiɗi kala yoya so yiiɗi wona caggal leydi so wona e leydi mum ɓattiɗo Ali Bongo ndimba holliti ha hande kay wo accitaka saabu woni koye galle makko résidence tene kadi genre de combat ji mawɗi kay ene pirli galle o toon to Sabiliére omo wondi toon e suka makko ɗiɗo biyeteɗo Bilali kame Jalila joom suudu makko biyeteɗo Sylvia e Bongo ne tawe to kaso derrière la prison ne wonde ɓiyi ko biyeteɗo Nouroudina onne kane tawe toon to kaso o holliti so tawi ɗeɗo gueɗe ko ni mbayya gandon kam hande gonnoɗo hooreji leydi Gabon woni koye kibala tene kadi woni koye kaso jeheten koto caggal Afrique nomi kewɗen wiide kala saaha to joolam jaɓeri paaɗen ko toon to Dubai Émirats Arabes Unis udditi hande demuɗe mum ha yaaji 70 ujunere neɗɗo ne tijja taw ko koɗo giwowo jokli 4 windere kala kene fota wonde 197 leydi ma mbaw tawtorede ɗum noon ko ñalawma hande o fuɗɗi ha 12 lewru fanduɗo hen ndu Pape François mo Vatican ne fonno tawtorede holliti ne jogui mabɓo kono ne kadi hooreji leydi Amérique holliri tawtortake kono ko wona ɗum ko hewɓe mbawi tawtorede COP 28 taw ko haɓade waylo climat taridi e nder windere nde
kala keddotoɗen koye jolam jaɓiri G7 jagorɗo affaire étrangére mo G7 erima roɓel mo utsi nde dartoto nannude juuɗe mum e haare yahore hakkude Israël kame Gaza e kala sahane beddo taw kadi ko obiji mumen kame misilaji mumen kono kadi ko wona ɗum ko ɓoyani ɓe jilti toon laana ka ganduɗa ko navire ka galaxy mawkane jolluno otoji paaɗi Inde ko wona ɗum ko ɓe erima ɗum nde ɗaccitte teni kadi ɓen ɗaccita lawol faggudu ngol ɓe nangata kala saaha Gaza Israël ko hande gasi ha laaɓi ko wonno dartingol jeyge taw koye balɗe tati ɓeydino walla balɗiɗi ɓeydino ɗe hanki o noon jamma jenggudu nandiral heɓama ɓeydama hen noon ñalawma goto goɗɗo ñalawma hande ha fenma janggo ɓen noon dogoɓe koyɗe jaam ɓe kolliti maɓe jokku dogde koyɗe jaam beele kay jengene darto e kala saaha guila tan wonande nogas e nayya janggo waɗata yontere ko jeygue dartina kene fotonde capanɗe jeenayyi jeeɗiɗo otage mbawi ɗaccitede hen capanɗe jeeɗiɗo ko Israël naɓe nogas e jeeɗiɗo ko étranger ji kene fotonde temedde ɗiɗi e sappo palestinajo taw kadi ko sokonoɓe toon to Israël mbawi ɗaccitede guila nogas e nayya nduɗo hen lewru ha yetti ñalawma hanki o to Jérusalem subaka hande o law ko jangu waɗi toon ɗum noon ko sukaɓe ɗiɗo palestinaɓe wonnoɓe oto sara gar bis ɗo Jérusalem ko ɓen gudditi jeygue e pistole moɓe joguino ɓe pelli sara on bis ɗo daratanoɓe jooɓima pittali yimɓe tato gañima hen tato ne tampi no fewi kono ɓen sukaɓe ɗiɗo battidi kay ko pittali mumen ittede musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena